Kuuɗe Lilaaɓe Suura 12 aya 13 yaaki 15. Yaadu Bulus daga Toruwas yaaki Mitilin. Bulus suɓi tokka ɗatal yaaki Asus. Minon bo min natti komiwal, ngam e mo yiɗina min jahi ton min koccamo. Nde o tawi min to gariiri Asus, min koccimo nder komiwal, min jahi gariiri Mitilin. Ɗon ma min ummoyi ton nder komiwal, nde fini min jotti Kiyos. Nyalde ɗiɗawre min jotti Samos. Nder nyalde tatawre bo min jotti Militus. Bulus yiɗa daraaki nder Afisa, ngam o yiɗa neɓuki nder Asiya. E mo yiɗi yottaaki Urshalima ko nyalde humto ɓendol alkamaari wara, to ɗum waɗoto. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo, en nani Bulus haaɓi yotto Urshalima ko nyalde humto ɓendol alkamaari wara. Aya 13 wi'i, Bulus suɓi tokka ɗatal yaaki Asus. Minon bo min natti komiwal, ngam e mo yiɗina min jahi ton min koccamo. En nani ɗo, Bulus suɓi tokka ɗatal leydiwal, o yiɗa o tokkira nder ndiyam, ngam to o hawra e Yahudanko'en giɗɓe warkimo. Ngam non o waɗi higoraaɓe yaadu maako tokkira nder ndiyam, ɓe kawroy to gariiri Asus. Diga ɗon ɓe natti komiwal, ɓe ummani gariiri Mitilin. Diga Mitilin bo ɓe tokkiri nder gariije feere-feere yaaki Militus. Bo nonno aya 14 yaaki 15 wi'i, nde o tawi min to gariiri Asus, min koccimo nder komiwal, min jahi gariiri Mitilin. Ɗon ma min ummoyi ton nder komiwal, nde fini min jotti Kiyos. Nyalde ɗiɗawre min jotti Samos. Nder nyalde tatawre bo min jotti Militus. Aya 15. Bulus yiɗa daraaki nder Afisa, ngam o yiɗa neɓuki nder Asiya. E mo yiɗi yottaaki Urshalima ko nyalde humto ɓendol alkamaari wara, to ɗum waɗoto. En nani Bulus yiɗa daraaki nder gariiri Afisa, ngam o yiɗa neɓuki nder leydi Asiya, ngam e yidde maako to ɗum waɗoto o yotto Urshalima ko nyalde humto ɓendol alkamaari wara.